fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgol to belendendi to ganki to tulde baali to wuro djibi alpha to seyena wuro molo seyena gababi to wajjo bosoyaɓe to gurjuma to sincan gurjuma to dar salam kon takkusan juula ha to galle ceerno amad nene to kay hayɗi kon takkusan kadi juula ha to galle ceerno amad tidiane alpha masiliba to moderne ha to galle makko sama sa killinkara e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie catala tajoura holliri tigui fecciri haalisa kewɗo e guura jonka e nder fande biteɗo ayne savra e aseta hanki o to leydi Sénégal Macky Sall hoorejo gendi Sénégal gonɗo e cilsirtiri laamu mum o waɗi aseta hanki o décoré to palais présidentiel to yoga e yimɓe kay taw ko fonctionnaire uji ɓuuriɓe mantinade golle mumen hoddude yimɓe ardiɓe diineji e ɓen artiste en e yimɓe hewɓe gollotoɓe leydi he taw ko teskaɓe golle moƴƴe e nder leydi he to leydi Mali ma jaaha to Sévaré toon ko sagataɓe joguitiɓe ha teddi ɓe ganduɗa kañumen jooɓi fittandu agent goto tawa koye protection civile to leydi kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassana Oumar Bocco habaruji men joolam jaɓeri ma en jaaha to leydi Liban to leydi Palestine ha to leydi Turque bisimilla mone ketki hotodirte joni piren pacciren. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji laaɓade listihar kumpitiɗo lasrari jabanaɗo kuɗol guittowo humre kala. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko bindowo kono kadi ko kumpitiɗo listihar kame lasrari kala guittowo humre pewnowo dewle an ɗaɓɓowo laamu ɗaɓɓowo golle kono ne kadi jiɗɗo ɓayde to banggue dañal kala sa jokkodire ceerno Ahmad Tidiane Diallo ma a wi alhamdulillah. ceerno Ahmad Tidiane Diallo ko wittiyanke to banggue leɗɗe cafroje yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli ha tenti noon caɗele gorago joguiɗo fibron kono ne kadi mo seyɗani memi jano barogal kala mum fo sa jokkodire makko ma on jewtu hen ko yaaji. ceerno Ahmadou Tidiane Diallo holto o tawete hande o tawete koto Paris lamorgo leydi France saydi jokkodirde makko mbatta ko 00 336 mbaɗa 04 04 66 27 kanko ceerno Ahmadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji bas makko ene tawe to Dakar lamorgo leydi Sénégal woni ɗon ko musidɗo makko ceerno Abdoullahi Diallo sa yiɗi jokkodirde on mbatta ko 00 221 77 714 94 15 walla so tawi gonɗa koto Rosso e Dagana kala jokkodirta koye musidɗo makko ceerno Ahmadou Dia on noon ko gorko mo leeraɓe mbatta ko 00 221 77 77 537 79 28 musidɗo makko giɗo makko miñi ko ene wiye ceerno Souleymane Diallo ene tawi ɗon Nouakchott on noon sa jokkodire makko ma heeb tonggode oɗona kanko ceerno Ahmad Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ene wiya mon Ramadan Mubarak kono kadi omo wiya on yo en tinno e lewru Allah teddundu. Docteur Djiby Sow wittiyanke safriyanke mo jomiraɗo rokki sellinde o saaha mo gonɗen. Docteur Djiby Sow taweteɗo hande o to Dakar lamorgo leydi Sénégal baɗɗo wittoji mum toon to leydi Mali leydi Sénégal hay nokkuji goɗɗi kala. Docteur Djiby Sow ene andina dendagal safriyankoɓe ɗo mum kala taweteɓe Dakar hay nokkuji goɗɗi kala ɗeɗo henna balɗe kay o woni koye heɓade gam fatude toon tokkidira moni kala noon jinnoɗo yiidemo ene wawi yaccade.
docteur Djibiso cafrowo ngana kettinaɗo taw kadi ganda koye fannuji ko wayno fibron kiis nem hémorroïde gonɗo nder e jalto bowal kala neɗɗo ɓuutowo koyɗe musoje keceji musoje neɗɗo tuƴiɗo ko nonne kadi egay fannuji goɗɗi kala donkude ɓesnude caɗele gorago mo seyɗani memi kala mum de docteur Djibiso ene humpiti neɗɗo cimmiɗo huɗo bonko ko hanate ƴiƴam mum so tawi a jokkodire docteur Djibiso ma wi alhamdulillah. docteur Djibiso tawete koto Dakar to Kermassar kono kadi base makko tawete to Kidira ene jokki gollude Dakar kadi musidɗo makko guiɗo makko ceerno Ly ene jokki gollude kono kadi docteur Djibiso holliti ɗeɗo henna balɗe tan ma o faatu toon to Kidira kala noon jiɗɗo yiidemo yo ar jokkodira e makko ko wona ɗum ko noon gam lewru korka teddundu e jamma Laylatul Qadri payaɗo e henna docteur Djibiso holliti kala mum koko jippini ha yimɓeɓe mbawa safrade no hannirta ni henna. docteur Djibiso sa yiiɗi jokkodirde e makko mbaɗata ko 00 223 70 85 72 47 ko tonggode makko leydi Mali ko nden woni WhatsApp makko so tawi noon ko tonggode makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 musidɓe tedduɓe docteur Djibiso e dow meɗen wi en Ramadan Mubarak. kawis mawɗo ekkiɗo henna lekki mbiyaki gorel te ko haako moƴƴo iwruko to kordi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma ɓen hutortoɓe gorel te mbi'i alhamdulillah yoga hen ko joguinoɓe ñabboji kawniɗi no feewi yogay docteur e mabɓe kolliti hol o safara mon jiituɗon a neɗɗo tuƴiɗo joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɓandu mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru prostate yogay ñabbuji goɗɗi kala hay janowo kala mum de so jokkodire gorel te ma yiito hoore muɗuma gorel te ko haako moƴƴo iwruko to kordi nooro ari ko wallude e safrude ha moni kala tina hoore mum a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓandu maɗa so tawi jiɗɗa ko hebde ko laaɓi ko fati gorel te jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelte ma janggan hoorema kala muma so tawi noon ko tonggode gorel te gonɗa koto Italie jokkodirta koye ceerno Abou Ly mbatta ko plus 39 339 856 67 39 so tawi noon gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Mbour jokkodirta koye Saydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori jokkodirta koye Salif Diallo 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadidiatou Guissé mbatta ko 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thioban mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te ko safara tan woni e muɗuma kettude kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo capantati e goo lewru mbooy woni mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi habruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiden to banggue nate e ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah jayde mon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ne adodiri e moɗon
gila lewru korkandu dari handu maya kay kala nyalawma ko adi kabruji men may jabbo musidɗo men ceerno Ibrahima Saydou Kane gorko mo likse bo gorgol addan ena yewtere ko fati diine islam ko fati lewru korkandu nyalawma hande o kadi maw haaleden ko fati ɓuure jamma laylatul qadri jamma tijjar jamma kadi mo hakkillaji fof goni momoni fof duwoto nde Allah hokkata ɗum fattange wawde hawrude e oɗon jamma laylatul qadri kettuɗen musidɗo men sehil men ceerno Ibrahima Saydou Kane. Ceerno Ibrahima Saydou Kane, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu wa rahmatullahi. Ceerno Mouhamadoul Ghalii Seydi Bah. En calmini dendagal hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. En ñaganima fof Allah moƴƴere, en ñaguima fof nde ñagonto en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara enen e dendagal bandiraɓe julɓe fof. En garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓeɓe. Mbiɗen jamma laylatul qadri yo ɓuur ƴeewede e 10 cakkitiɗi korka ɗi. Simore wotere ene woodi e nder qur'ana ende haala jamma laylatul qadri ndi wiyete ko inna anzalnahu fi laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri khayrun min alfi saharin. Nde ɗo simore tan ende hokka ɓural mangal no feewi sibabunde jamma laylatul qadri. Ɓural mayre Seydina Aliyu yo welede Allah wone makko o wi on mo jangi inna anzalnahu fi laylatil qadri caggal geeƴe laabi 7 ma Allah dandumo e kala jayiyaji, ma Allah taganmo 7 malaika ene duwonomo aljanna walla ene ñagonomo aljanna. So tawi caggal geeƴe a jangi inna anzalnahu mbiɗen laabi 7 kala jayiya beeyowo saha fo jayiyaji ene tello kala jayiya beeyowo ma Allah dande jayiyaji ɗi kalima Allah tagana 7 malaika ene duwonoma yo Allah hokke aljanna. O wi kadi on mo jangi inna anzalnahu nyande aljuma ko adi yimɓe ne juula juma. O jangi inna anzalnahu fi laylatil qadri laabi 3 ma Allah windan mo moƴƴi woni baraji fodde juuloɓe aljumaɓe on ɗon ñalawma. So tawi ganduɗa ñande aljuma kala to juma juula e aduna he julɓe juma ɗe baraji keɓata ɗi. So tawi a jangi inna anzalnahu laabi 3 ko adi yimɓe ne juula juma baraji yimɓe ɓe keɓata ɗi fof ma fecco hen an janguɗo o inna anzalnahu fi laylatul qadri laabi 3 ko adi juma ene juule. ɗum ko Allah hokki ɓural ndeɗo simore. O wi kadi ganduɗa kadi on kadi mo jangi inna anzalnahu fi laylatil qadri e caggal julde farilla kala nde o juuli farilla o gayni o janga inna anzalnahu fi laylatil qadri ma Allah waɗan mo annore e qabri makko, ma Allah waɗan mo annore e nde saha pesirɗe makko pesetende, ma Allah waɗan mo kadi annore saha nde o taccata siraɗi nde. ɗum ko ɓural ngal ganduɗa Allah ne hokki nde ɗo simore wiyetende inna anzalnahu fi laylatil qadri sababu oɗo jamma. Yo Allah hokku en hawrude e oɗo jamma, yo Allah hokku julɓe fof hawrude e oɗo jamma. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane ɗo e likseba gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. On jarama. Waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Seydi Kane golle ma jooɗi feewi koye ndiyena mbaadi noon honno no heewi wadde no ɓe keewi wadde kala kay ñande jamma laylatul qadri to galle ceerno men khalifa diine ceerno Amadou Nene
to kay haydi hikkane ñalawma o taw ko jamma leylatul qadri ñande nogas e jeegom ina weta ñande aljuma nogas e jeegom ina weta aset nogas e jeeɗiɗi lewru korka teddunɗo gonɗen ɗu eɓe juɓɓi mini yuɓɓinede toon to galle ceerno amanen ɗo jamma leylatul qadri noɓe kewi wadde kala hitande tawi ko yamirore e gardugol khalifa galle o hono ceerno mouhammadou mo ceerno amannere eɓe bismi noon dendagal julɓe kala ɓe lappula palol dande maayo ɓe rewo eɓe worgo kala ha e jeerinkoɓe funnague e hirnague bosoyaɓe kala e biyaɓe e yirlaɓe dendagal julɓe dendagal almudagal kala ha tengti noon e kahaydinaɓe leeɗe kahaydi kala ene teddinira ene bisma kadi ene gandine wonde jamma o ko kañumen jeeyi ko jamma mumen oɗon jamma leylatul qadri yettini ɗo bosi yettini ɗo kayiɗo noon ko musidɗo men sehil men ceerno men hono ceerno yeroso tawateɗo toon to galle ɗo e kay haydi ha joni kabaruji men e ɗemgal pulaar e on fannu keddoɗen ha joni to jowolne to duɗal ceerno haadi sy no wowi wadde kala jamma leylatul qadri hikkane ko ñande aljamma aljuma nogas e jeegom ina wiyata aset nogas e jeeɗiɗi lewru korka gonɗen ɗo ɓe juɓɓinta toon jamma leylatul qadri to duɗal ceerno haadi oumar sy toon to jowol dendagal ɓesgu jowolnaɓe dendagal julɓe ɓe leppol polol dande maayo rewa e mauritanie e sénégal rewa e worgo kala ene bisma hen ha joni ko leydi mauritanie keddoɗen hoorejo landa wiyete ka rfd woni rassemblement des forces démocratiques ahmed wuldadda o waɗi annulé ko fati kay woni haytinde ko fati congrès extraordinaire landa ka fonno joɗede noon congrès noon fonno joɗade ko ñande capantati lewru mars ndu gonɗen ndu addanimo haytinde ɗum noon ko teskadema kay caɗele e luure kewɗe e mankude pamodiral kay hakkude kamɓe ardiɓe landa ka joni noon ma lewru korka teddundu mandu maya kay bureau exécutif landa ka joɗɗo fewja kay ko fati kay fewjanade ko fati congrès ordinaire nde ɓe ɗamini joɗade kay tawa koy nanodiral hewɓe noon kolleri wonde kay kanko hoorji landa ka kanko kala e hadde oɗon congrès haɗani congrès waɗi so tawi en keeɓi ko ɓuuri ɗo labde ma en gartu hen ha joni ko leydi mauritanie keɗoɗen délégation générale à la solidarité nationale et la lutte contre les exclusions woni toujours ɓe kolleri wonde ɓe pecciri aseta hanki o capantati lewru mars to balle tawi ko to balle tawi ko haalisaji kewɗi no fewi e balle guura woni gueɗe ñameteɗe guura fodde kay temedde tati e nogas e jeeɗiɗi foyre woni famille tawi ko ɓurɓe handude hen to nokku wuuro witego el arid noon e guure kewɗe taw ko taari ɗum ɗen guure kalen tawe e nder commune mo Aïna Savra e nder région mo Adrara e département mo Chingiti so tawi noon ko koliji guure ɗe ko gueɗe ɓurɗe kay hattojinede e nder lewru korka ndu ko wayno tamroje ko wayno nebam ko wayno sukara warga ko wayno maaro farine e gueɗe patta alimentaire woni makruneje ko nandi hen ko noon kadi ɓe kolleri wonde magasin mawɗo no fewi tawi ko bawɗo nawde tonnuji kewɗi taw ko marchandise uji ɓurɗi hattojinede ene moftete to moftete kene kay tawa waɗi kadi tawa kadi ene waɗi machine aji ɓuɓnoji moftoji kay gueɗe taw ko namdiɗi e ɓuɓol wawi waɗede toon a fama toon e on magasin kadi gueɗe kewɗe ɓurɗe hattojinede ko wayno soble en basalle walla ko wayno pomme de terre ko wayno maaro en sukara gueɗe kewɗe taw ko ɓurɗe hattojinede ene mbaɗe ene jeeye nder oɗon magasin dépôt mawɗo mombati toon taw kadi ko prix ji cogguji ɗi laamu ngu yamiri yo yeeye mbeɗa kay yidde hoybitande wonande ɓen miskineɓe tawateɓe toon habaruji men ɗemgal pulaar seno mem to leydi mauritanie koto leydi sénégal paɗen aseta hanki o ko laana tawi ko chambre air walla mbiyana ko kano pneumatique ko faaba tigui e nder maaje kaɗɗe to nokku biteɗo el heyra e waɗɗani illa de kaɗri ɗe nder leydi espagne ko ngol e ngal noon ko jolli noon kellon laanel noon e ngel jolni fodde temedere capanɗe jeeɗiɗi e goho clandestin woni ɗanniyankoɓe ɗanne suuɗeru tawa hen nayo ko rewɓe kamɓe kala noon koɓe sénégal naɓe koɓe ummiri koto leydi sénégal ko kangel noon woni laanel ɗiɗiɓel kayi pneumatique paabengel e nder waktuji seeɗa tan e nder oɗon ñalawma kamɓe temedere capanɗe jeeɗiɗo e goho ɓe kala ɓe tawama tigui eɓe celli eɓe kiisi kamɓe kala noon e oɗo saaha joni eɓe tawe e juuɗe faabu teskama noon kadi ñande alkamisa ɓennuɗo ko laaɗe ɗiɗi tawa hen goto kala ene jonni temedere nogas nayo sagata kañumen tigui paabano sara ila des grands canaria e nder mabɓe ene tawe hen
sappo e jeetato mineur woni sukaɓe tokos ɓe jontani ɗannade ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men Macky Sall horejo leydi Sénégal gonɗo e cilciltiri laamu mum o waɗi aseta hanki o capantati lewru mars o waɗi toon décoré yoga kaye gollotoɓe nder leydi he tawi ko ɓurɓe teskede moƴƴinde golle mumen kamɓe kala noon ɓe mbaɗama ko wiyete grade à l'ordre national des lions des personnalités distinguées to galle lamorgo noon o bismima toon o bismima toon ko toon o bismiɓe kadi ko toon ɓe mbaɗa décoré o yiɗi décorde noon ko biteɗo Abdoulaye Daouda Diallo kañum woni président du conseil économique social et environnemental o rewni hen noon ko fonctionnaire uji goɗɗi o ardi e wondude kadi ɓen ardiɓe dineji tambiɓe dineji woni chef religieux e gollotoɓe santé woni gollotoɓe nokkuji cafriɗi wondude e ɓen witeɓe artiste en nalankoɓe e ɓen sportif en ɓeɗo kala mbaɗama toon décoré hano hannirta ni tawa kadi ko settanade kay settanede golle mumen pewde golle mumen moƴƴe ƴellitoje leydi ndi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jenato Birkelane gollotoɓe société biteɗo Ageroute wonnoɓe kay e wadde fondement tawa ko yidde afde jeere tawi ko chantier e nder commune mo Ségré Gata ene tawi nder région de mo Kafrine ko ɓen tigui jani e ƴiye walla mbiyen kedde mayɓe ko ɗon ɓe dartini kay golle ɗe gendarmerie nodda udditi hen enquête muɗum Ageroute noon goni tigui koye golle lawol ummade kay to wiyete mbaw faade Birkelane koye ngana sanga noon mairie mo Ségré Gata kañum tigui suuɓino nokku beɗen waɗaneɗo afane ɗon jeere koye ngan sanga ɗon ɓe mbawi tigui yande e ƴiye taw ko kedde mayɓe ɗum noon hollirama tigui wonde golle ɗe dartima caggal nde gendarmerie e gardugol commandant Abdoulaye Samba Ba gardiɗo diwan o e dadiɓe mum mbawi tigui arde ha yettade nokku o ɓe mbaɗi constat mabɓe yambirama tigui nde golle ɗe dartito ha kay enquête o gasa ha laaɓa hewɓe noon kolliri taw ko anduɓe nokku o ɓe kolliri oɗon nokku ko Bamoulet wonno guila ko ɓooyi guila 1924 ko Bamoulet taweteno ɗon ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Sénégal ko to leydi Mali paɗen ñande talata nogas e jeegom lewru mars ɓennudu lewru mars gonɗen ndu ko sagataɓe joguitiɓe ha teddiɓe cuwato andede kañumen tigui itti fittandu goto tawi kadi ko agent de protection civile e nder wuuro Sévaré ɗum waɗi ko sanga 20h50 woni waktu 8h jammane fayi capanɗe joyi hojoma e nder leegal bitengal takkuti ngal Sévaré ko pellaɗo noon ndena ɓe mbarima ko ɗon tigui ɓe naati e soyde ha ɗo ɓe jiitaka taw siftinɗo on kadi ñande alkamisa nogas e joyi mars ɓennuɗo ɗum ko kadi teskama ko bandiji joguitiɓe mbarino policier ji ɗiɗi e nder wuuro witengo Mopti ha joni ko leydi Mali kettoɗen jen ha to gawo laaɗe diwoje ɗe fama woni forces armées malienne ɓe kolliri tigui wonde ɓe bombardi bandiji wonnoɓe autoji ɗiɗi hinde pick-up e nder falde gawo ko communiqué noon mo état major général waɗi holliri tigui kono ñande aljuma nogas jeenayi e lewru mars gonɗen ɗo ɓe tini tigui autoji ɗiɗi ɗi hinde pick-up hen goto ine rimda marchandise uji sara bateau goto ko ɗon ɓe mbawi jorde mabɓe pettoje ɓe mbari noon dendagal wonnoɓe ɗiɗon autoji ɗiɗi pick-up ɓe mbudni kadi ɓe pirti pick-up aji ɗi ha sori ladde kabaruji men ɗemgal pulaar hedde Afrique alano mbatten sowona jaɓɓuɗen musidɗo men seydi men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sarondogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. En calmitima Ghalii Abuu Bah en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓurɗi tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗo ko leydi hono Burkina Faso ene wayde hono yimɓe heewɓe jeeyaɓe e rendo civil en hani e ONG ji erima hoorejo leydi maɓɓe ɗi biyeteɗo Ibrahima Traoré nde oftoto kuule maɓɓe o wuppito nangganoɓe toon taw kadi nanggaɗa koye e dow amde e belaɗe nanggueɗa Togo gaddude hono leydi ndi caggal nde yurni kay hono kode kuulal ngal ɓen saɗɗiyankoɓe hono ɓenninogal ngal o rustide maɓɓe o wiwode yoɓe ƴewto ngal ɓe mba ko addi kay ko amo ɓennina ngal Niger fodde yimɓe ujunere temedde nayo naati toon ummorade toon to Nigéria e balɗe ɗeɗo
ngam dogde kay ko geɗe batte toon ɗe wono yimɓe jogitiɓe ene jena kadi e kala e saaha e maɓɓe Cameroun toon tawi oɗo fodde duuɓi 32 ko oɗo biyeteɗo hono cavage jégui jéruil ene ardi jakka gendi maɓɓe Afrique hanko ko noejo ko ministre fodde woni MINUSCA ko kamɓe dey wonɓe toon ɓe mbi wonde gila e daroɗe nduɗo lewru ndu gonɗen ko toon dey janguji kewɗi ene mbaɗe toon taw ko huccina koye e maɓɓe Gabon laamu ngu waddata kay koye waylude tawde ko kartuji maɓɓe taw kodi identité bayruɗi tawi waylede gila ujunaji 2015 ko ɗum dey ɓe jiiɗi koye yaɓande ngam ɓe daya kay taw ko identité ji kesso pulla e RDC Congo conseil taw koy ko norvégien tawnode to ɗon MRC holliti kulhuli mum gonka kay hoɓɓe toon to Ituri fodde yimɓe kay million e feccere kadi ko dogɓe nokkuji mumen ha hande dey toon to RDC Congo ene wayno dey 12 officier taw kadi ko ɓen taw ko honiyankoɓe darima kay yesso kadi e ñawoɓe ene huula noon ko ɓeɗo dey 12 tuumaɓe kay wonde enne bonande kay hara tawi kay gon yimɓe kay adanɓe kay wawde kadi ko ñawede taw ko ñawode kadi ko wargo nde ɓe eɓɓi toon nde ɗum noon Ghalii Abuu Bah ko ɗum tongguɗen kabaruji men e dongde Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko mo sa ndogo ngam mi weltare a Yawo TV. Gonkay kiɗa tomi ko jayde heblo sukaɓe Afrika nde tawno jane nene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede humpede welani humpitede ɓuuri humpede kala jiɗɗo o humpitede yo heɗo jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma golle ma jooɗi musidɗo men hono Yaya Ndiaye ko noon kadi golle ma jooɗi Alassane Oumar Mbodji habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Liban puɗɗoɗen koninkoɓe ɓe leydi Israël ɓe kolli tigui wonde ɓe jooɓima fittandu goto e chef ngal ɗoccatala bitegal Hezbollah ɓe mbarima noon koto worgo leydi Liban e nder région biteɗo Kounina ko avion militaire mo leydi Israël kañum tigui weddi bombo e oto makko o jolno o oto makko o jolno o wiyeteno kanko mawɗo Hezbollah baraɗo o wiyeteno ko Ismaila Al Zeyna koto leydi Palestine paɗen to Gaza noon guerre ina jokki ha joni kay hakkude Israël hakkude mum e Hamas ministére de la santé mo Hamas holliri bila mum sakketa ko fate wasɓe pittali men tugui kay ko guerre o fuɗɗi fayi oɗo saaha joni ɓe kolliri noon bila on ko caɓe capanɗe jeera e capantati ɗiɗi ujunere ene fayi temedde jeeɗiɗi capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo neɗɗo wasɓe pittali men tugui ko guerre o fuɗɗi fade ñalawma hande o ɓe kolliri noon e nder ɓen mayɓe hen capanɗe jeeɗiɗo e jeeɗiɗo mbara tigui ko nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi so tawi ko bila ko barmi tugui ko guerre o fuɗɗi fade o saaha joni ɓe jarata koye capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ujunere fayi temedde joyyi e nogas jeenayyo neɗɗo koto leydi Turquie paadena aleta hanki o aleta hande o capantati e goho lewru mars hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ko famɗi kala neɗɗo goto warama sappo e ɗiɗo waɗɓe mbarminama e nder subgoji municipal woni suɓade sarɗiji e nder leydi he ha tengti noon to ngoɗo wuuro wiyetego Diyar Bakira e nder leydi Turquie ko wuuro principal ɓuuro manggu ɓuurgo mawnude wonande kay ɓeɗon leñol wiyeteɓe kurde en go tawte koto banggue wargo ɓajo funnague leydi ndi ko pelle ɗiɗi groupe-aji ɗiɗi noon kañumen kaɓi toon mbiɗen ha waɗi neɗɗo goto wasi hen fittade mum fodde sappo e ɗiɗo waɗɓe mbarmi hen musidɓe tedduɓe gasi
ha laabi ceere ko ɗum ɗo wonno komin tongal noon kabaruji mon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko fati diine o lewru korko ko musidɗo men ceerno men ceerno Ibrahima Saydou Kane robino kedde Afrique ko Alassane Oumar mocci gorko mo Sara Ndogu ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on so tawi ala ko fali ñalawma janggo o ma en ketto musidɗo men sehil men Sara Blay Sara yo jaam Allah jogomi jogo on